Abdul gido annabi gido modom si khutijan Cirno Abdul gido annabi gido modom si khutijan Walaiku cirna Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bandirab Jul, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa khairatuhu. Mun fu salmi nami indum e yettodum kalatu woni en woniri. Hande eden do woni e wuro Avre e galle cerno Muhammadur Rasin ibn Cerno Abdul Aziz Jan rahmatullahi alayhi. Eden do e sappo ina lewru septembre galle makko eden calmini julbebe eden juro julbebe eden tintina bandirabe fof e yamiroore makko kanko cerno e besngu makko wongu du ngu kanko cerno eɓe jiiɗi waɗande mo ñalawma sappo e joyi octobre lewru daaro hondu so Allah haaji e yamiroore noon ɓesngu ceerno fof mawɓe ɓe e sukaaɓe ɓe e rewɓe ɓe e worɓe ɓe fof ene nganni waɗande mo ñalawma sappo e joyi lewru octobre inchallah ɗo e Avre. Noon sikki ala kanko ceerno Mahamadou Racine e mon ɗo o weddo hen konngol makko. Bisimilla. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. No ceerno Aliou wiiri ni hono noon nanirɗon ni eyyi ko noon tigui no wiiri ni ko noon tigui inchallahu dendagal julɓe foof ene nodda hen dendagal julɓe wiyaɓe ashhadu an la ilaha illallahu ashhadu anna muhammadan rasulullah ene nodda hen e ɗuɗo noddagu sikki ala ko noddadu l'islam julɓe foof hay goto faltaka kadi anni o tan ko hunde e ɓesngu ceerno Abdoul Aziz wonɓe ɗo e Lou Havre e dendagal wonɓe ɗo e France jogui miijo wonde ene jogui anniya e miijo ene jogui pellital ligganade ceernajo o woni waɗandemo hidma eyyi kadi e waɗandemo hidma kadi e duwanademo kadi e yettirdemo Allah eyyi ko ɓesngu ngu jogui on anniya jogui ngon miijo kolliti ɗum mawɓeɓe halifaɓeɓe ɓenne kadi mbi ene jaadi hen kadi ene duwi hen eyyi ko ɗum woni anniya o eyyi ko ɗum tan julɓe fof noon ene bisma hen ene mbiya bisimilla mumen hay goto heedani hen yesso hay goto heedani caggal ko dendagal julɓe la siyama noon ɓesgu makko kanko ceerno Abdoul Aziz ñande hen moni foof ene bisma ene wiya bisimilla muɗum ko kañum jeeyi eyyi haga. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Enen gonɗo noon e goto e ɓesgu makko ne wiya Cheikh Oumar yette Dieng fof koye ɓesgu sadel fof e ɓesguji julɓe fof kala nanɗo bisimilla muɗum ko on adora ko on bisma ko on jeeyi e tawtirede e ɓesgu makko ceerno Samba Sen. Enen fof ɓesgu sadel fof wiyama bisimilla mum ñalawma oɗen ciftina ko sappo e joyi lewru octobre inchallahu so tisubaru juulama tan waktu o fuɗɗima ñalawma o fuɗɗima ɗon ha futuro so Allah ñaawi kala ko Allah ñaawi mbaɗen hen duwodiren ñagoɗen Allah yo Allah hokkin hawrde saaha garowo wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Gido annabi gido modom si khutijan cerno Abdoul gido annabi gido modom si khutijan walay ko ceernam towi ngurnam yengini lesni sabiraman ceerno Abdoul gino annabi gino modom si